en puɗɗorima inde gano jombade bawɗe jom yurmede heeride yurmede huttitinde kaadirowo kala ko ina wona wadde on tallato ittuɗo e gotako muɗum haja ko ballal tagɗo windere fay foof e hoddiru muɗum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe cuɓaɗo e ɓurɓe kala tago no ɓurti ɓurɓe hajande ɓurɗo ɓurnowo kala ɓurɓe deke ɓuure ɓurɓe tan ɓurnaɗo bajjo aminata korsuɗo abdoullayi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe nulaɓe coɓɗo bafal nule e annabagu nuduɗo e hoore mum ko adi nulal nunɗino nulal ruttorde jotto kisal sangal kisal satti gaddade yeeso gano tumande goto foof o ƴadandude hoore mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe fulɓe e nanoɓe fulfulde kala to mbawɗon wonde dow laalal leydi ndi min calmini on min ñaguima jomiraɗo joom bawɗe katanɗe o to gonɗon e gonirɗon foof yon goni dow jaam e cellal e kisal e ɓamtare uditare e yajande en gartiɗo hande e ñalade hono hoore biir ene hawri 31 korse ujunnaji 221 en mbaɗi jewte meɗen olel pulago tawi hande gadduɗen ko titonde ko fande e kisnugol e leyɗele meɗen sikki ala e oɗo saha hande guraɗo e nder aduna o kala eɗen gandi hakkillaji foof ketti koye leyɗele saabu caɗele godade to banggue jogade leyɗele bawɗe remede e aduna o yoga e leyɗele mumen karsi natti remede natti dañde diƴƴe ko ndemri leyɗele ɗe yoga hen ni ngala leyɗele moƴƴe dime bawɗe remede no hannirta ni hen ko ɗum waɗi ndereru ngu mawni e jippitade yoga e leyɗele ha tenke leyɗele worgo ɗe ha arti kadi e leyɗele Afrique saabu eɗen gandi hakkillaji ɗi foof kucciti koye Afrique ngam yidde dañde ga leyɗele won noon ga ɓuuri webde dañde leyɗele kadi koye mbaɗi kadi ganduɗa ɓurdi webde eyi dow ɗum ɗon noon ene moƴƴi nde mbatteren haqqillaji e koye men mbatten haqqillaji e jeyiji meɗen mbatten haqqillaji e leyɗele meɗen ɗe jimɗen ɗe ko adi foof mbawen sakkude peeje holno mbawten hisnirde ɗe e dandude ɗe e ɓeɗo aroɓe ɓe ganduɗa ko joom doole en gara kebte leyɗele meɗen tawi ko waddude malde e laamuji meɗen dow ɗum ɗon noon eɗen jiiɗi bandiraɓe foof mbatten haqqillaji saabu gulali ɗi e oɗo saaha keewi kono noon yimɓeɓe ha joni elle mataw ɗeɓata wade kono ene mbasi darade no ponno darorade ni e goɗo yaram noon panni ɗum ko rewo e worgo foof woni banggue maayo Sénégal ngo ha tengti e nder Fouta o foof ha tengti noon no mbiɗen ni e banggue rewo e worgo maayo Sénégal e dendagal pulago to wawi wonde nde wawata wattude hakkillaji mumen e jeyiji mumen saabu sen darnaki jeyiji ɗi loppitte e juuɗe meɗen saabu oɗo saha hande eɗen gandi no mbiɗen ni ndereru ngu ne mawni e aduna o foof ngam hisnude leyɗele men ɗe noon bandiraɓe alay sago mbawen remde leyɗele ɗe jeyji men ɗi foof mbawen ƴewde kala peeje mbawen remde ɗum e kala hen ko remetaki kadi oɗo saaha ko nande ko fuɗɗi ñattude ko ƴeewen lewtade ɗum no hannirta ni en saabu so tawi en lewtaki so heddima e dunuuli ene wawi hankandine hokka ɓeyɗo rokkude doole hono yimɓe heptude leyɗele ɓe koye ɗum ɗo noon alay saago mbatten haqqillaji tigui rigui e leyɗele ɗe mbawen lewtade ɗum no hannirta ni hen ɗum toɓɓere tataɓere nde alay saago eɗen gandi oɗo saaha ha tengti banggue rewowo bandiraɓe hewɓe e nana gummo banggue rewo ne jippito e dande maayo ngo gam ƴewde tokkuɗi e ƴewde jeynade leyɗele e nder ndiɗon mbaɗi noon eɗen gandi leyɗele meɗen neɗɗo ɗo ari foof ne wawi hodde haade ko e nde leydi ndi jeeya fawade e sariyaji leydi ndi e nder ndin mbaadi noon alay sago enen koye men joom leyɗele ɓe mbawen jeynade haade goɗɗo arde jeynade e ko jeynoɗen ko saabu en jii hande guure kewɗe e guure meɗen hande nana kanda ene gudda ɗo wonno nambeli mumen ɗo wonno guesseji e guesse mumen foof ene tetta woɗɓe ne gari ne koɗi hen ene jeyni
e penan ɗum kayitaji tawi ko joni joni te taw ɗum ɗo remetno ko duuɓi temedde walla duuɓi capanɗe. ɗum ɗon fof noon waɗi noon ko weltidare nde noon alay saago giwen hen hande batten haqqillaji tigui rigui ko gonga batten haqqillaji e waalowo ilowo ngo kono noon batten haqqillaji kadi e jeeri ndi saabu jeeri ndi eɗen gandi ko heewi ko toon amnoto waalo ngo wonko wawa amnade toon waalo ngo hoɗotako waalo ngo gueɗe kewɗe mbawa amnade toon hay banggue remru ndu won hen ko ganduɗa wawi ɓuuri wawde amnade tan koto jeeri to kadi toon kadi ɓuuri yajde eɗen gandi defere noon batten haqqillaji tigui rigui e jeeri men ndi e waalo ngo foof kala ɗo poɗɗen hen jeynade guure men ɗe jeynoɗen beren mbawa hisnude ɗum tawa kala garɗo ko enen jeɗata ɗum enen konnata ɗum kono wona kañum kay ara e nokkuji meɗen ene yeeɗa en walla ene didan en ɗo poɗɗen haadde walla ne holla en keeri men ɗo poɗɗen haadde. caggal jeynare nde alay saago mbawen jogade juɓɓule saabu hay sa jeynimane e oɗo saaha eɗen gandi aroɓe ɓuuri en doole e ciiri ɗiɗɗi foof ummotoɓe nder leydi ɓe e ummotoɓe caggal leydi ɓe foof tawno gondi koye laamuji ɗi gonduɗen ɗi ha tengte noon e laamu ganduɗa ballitoji laamuji ballitoji e nder ndiɗon mbaadi ɗum waɗi alay saago joɗen juɓɓule mawɗe taw ko tiiɗɗe taw ko juɓɓule ɗe ganduɗa gardinten no mbinoɗen ñanden taw ko yimɓe tiiɗɓe wawi ardade taw ala ko ɓendi ɗumen e haqqillaji mumen so wona yidde daranade leyɗele ɗe e hisnude ɗumen e mbawen marde leyɗele meɗen e wawde moƴƴindeɗe no hannirta ni hen tawa kala ko wawi moƴƴinede hen eɗen mbawa naftorade ɗum nder ndiɗon mbaɗi bandiraɓe toɓɓere mawde ɗimmere nde jinnoɗen artirde haqqillaji bandiraɓe won noon heewani en heewani haalede heewi haalede tan ko banggue leyɗele kono bandiraɓe alay saago paamen leyɗele ɗe kaleten ɗe sen jii yimɓe ne doganaɗe ene diranaɗe ko wonde eɗe gonde ndiyam hande eɗen gandi leyɗele kewɗe e aduna o ene jogui caɗele to banggue ndiyam ko ɗum waɗi hande alay saago teskoɗen kadi e aroɓe ɓe wona tan leyɗele ɗe ane addaɓe kadi ndiyam ɗam saabu hande ndiyam eɗen gandi kañum ɓuuri horsude kange kañum ɓuuri horsude pétrole e aduna o foof nden noon alay saago mbawen teskade wonde soɓe gari ko gueɗe ɗiɗɗe foof ɓe kutoro leyɗele meɗen ha natta wawde hutorede ɓe nawa tijƴe meɗen ɓe karsa ɗum saabu won leyɗele hande eɗen gandi ko Arabie Saoudite en e leyɗele goɗɗe hande enen gandi diƴƴe ngala toon won noon diƴƴe hayɗe joginoɗe ko wiyete hono beeli tawi ko beeli phréatique gonnoɗi walla fossile hande natti wonde toon saabu ɓe karsi foof ɓe kutorima joni hande ndiyam ɗam gasi ha laaɓi harsi e ɓe garata ko ga hen hayso ɗum jogui leyɗele ɓe jogui leyɗele noon toon ne yaaji kono noon haade ɓe ala ndiyam jogaka wodani wawa remede ɗum noon alay saago batten haqqillaji ganden aroɓe ɓe kutorto ko leyɗele meɗen kono noon kadi kutorto ko diƴƴe meɗen diƴƴe noon wona diƴƴe tan baloje e dow ko nande caali ɗi ko nande maaji ɗe ala hay diƴƴe gonɗe e nder leydi kono ɗe mbimi e joni ɗe ɗum ɗon noon alay saago batten haqqillaji tigui rigui ko ɗum waɗi jogade en juɓɓule mawɗe bawɗe hallanade en ɗeɗo gueɗe tawa eɗen juɓɓa eɗen mbawa enen koye men remande koye meɗen tawa remru meɗen ndu ene wawa notitade e mbadiji e jiɗaɗi ɗi tawa ne wawa rende sato meɗen ngo ene mbawa wurde hen e jokkude wurde hen no hannirta ni hen tawa wona ene bonna ɗum koye nder ndiɗon mbadi noon hande jinnoɗen artirde haqqillaji bandiraɓeɓe e ƴewde bandiraɓeɓe mbete gasina haqqillaji e ƴewde kadi mbete goto foof ene watten haqqille e guure men ɗe kadi mbawa yuɓɓude kañumen kala ha mbawa hallade ɗeɗo caɗele godaɗe hande e wattude haqqillaji e ɓeɗo aroɓe e wattude haqqillaji e leyɗele meɗen e wattude haqqillaji e koye meɗen mbeteɗen mbawa hisnude jeeji meɗen ɗi kala jeere waalo e dendagal satoji meɗen e dendagal guure meɗen saabu soɓe gaari hay guure kewɗe en jii e Afrique ene eggina saabu yimɓe arɓe ene ndema taw ko arɓe soɗɓe e ɗiɗon nokkuji guure gonnoɗe ɗon ɗe foof ɓe eggin ɗumen mbete ɓen ene jaaje ɗon non firti ko ɓe so ɓen gaari kañumen goƴiɗi men tan ko haajuji mumen e hebde ngaluji e ƴewde kadi so ndemi kadi wona ɗon jeeyata nawata ko leyɗele mumen jeeyoya toon deke hay soɓe ndemi ɗon enen kamɓe alama en nafoode won noon ñamoyte ko banggueji goɗɗi noon on calminama on beltanama ha lawol gongol ko guiɗo moon seydi moon Mamadou Saydou Wone
fetere pinal to Luc Sayba walla Lugue Sayboɓe to banggue gati nantonɗe ni ko sehil meɗen hono Malick Dia mo kaydimɓe jawre sambe nayo gata garaga e lemtuno ɗum noon ha lawol gongol bandiraɓe on calminama on beltanama